jam hire mon jam nyalle mon musibbe tedduɓe eɗen kucci e yimre ceerno men Elhaj Saydou Nourou Tall yo Allah yurmo yaafo ceerno men bandiraɓe julɓe goyi deƴƴani ɓe goyi no julɓe goyruno hanki sanga nde Cheikh Oumar wayni nde gayni ko rokkano wirni ɓen goyino kono ene hakkindi taw poppuɗi gonɗi o feeñi o laati lewru o yeyni o woni jomgol laabi diine o ardi mbeɗa sikki tan miijoji am on gandi o mo jiɗmi haalde sabu ɗi sifaji tedduɗi jiɗmi haalde ko ceerno men Elhaj Saydou Nourou Tall dosgal diine men jiiɗo aduna e hitande ujunere e 1962 ko Jafuna e wuro Muna to Mali leydi Nioro e jungo Amadou Boukounte o naati jangde kono o jangi e ceerno Aliou Mouhammad to Bandiagara o jangi e ceerno Amadou Ibrahima kono o jangi e jungo ceerno Abdoullahi Diohum ko ɗon o reeni Qur'ana e ngan sanga Saydou rutti segu to nene makko ceerno Saydou mo hare men haɗi foftade mboto yurmede Babour miskinɓe ƴiwonde hokkere nangue jagaɓe o bismi kala ñoolaɗo e doole makko ñande aljuma 25 hitande ujunere e 1980 lewru gammu waktu juulal juma julɓe ene ngari julɓe ene belti jeece julɓe ene ngari hettade sawtawol ceerno men keptinirteɗo kaalawol ma wutte cinkaɗo médailluji ha yetti kombol julɓe ene ngari ƴoftude e maayo gandal maayo ngo bempeƴƴi mum ganda ceerdal maayo ɓuuɓngo deɗgo ngo rumbani nde kala garɗo ƴooga hebbina hoota te gaynani julɓe ene belti ha noddir ko duƴƴi calogaji kaali ko boni nana bone e bonɗe mum kuptidini saare Afrique Amérique Asie Europe Australie kamɓe kala ɓe cuni hen kala ednoɗo nden laaɓi ɗum yungini dono annore waynima aduna ɗali wayeɓe e mettere
bindowo men goto hono Amadou Hampate Ba to Mali o wi ñande nayejo Afrique najo sanki suudu deftere no woruno o royti ko saykuyano Saydou abbima laaɓi julɓe jayama ɓe cuuɗima leppi leydi suuɗi leppi tedduɓe temedere e 16 hitande ko ɗum Saydou dañi kono waati yimɓe ɓe kono balɗe nayyi leydi ine wawi ñamde tewu e ƴiye kono wawa ñamde golle e balle ƴeew golle ɗe kedditto ko e wurɓe e hitande 1976 taw windere ɗiɓi wimpilede ɓooyani Saykou Aru weltini ɓerɗe julɓe jali o woni gaynako o hisni ko aynina o bismi kala ñoolaɗo e doole makko beele Saydou hawri e nde metti nde tubakoɓe mbima ma mbiya kala mo gantini felle ala ko ɗum rokkimo sembe tucade ɓen sayisayeɓe yo Allah yurmo yaafo ceerno men yaafo on biɗo amini kala ha tottodira juuɗe janggo yo malaikaji yurmede jaɓɓon Amadou Boukary Amadou on jarama ɓe worɓe darinoɓe yaadude Umar baraka nana feeni hande ngam Umar mbolmanta mbaɗa jara Cheikhana Umar gono ko fotake toro woni Umar waliyaɓe mbasorima golle ma Umar amudo Tijane